Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Plako TV, mi silminaki ɗo moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake be tindinoje meɗen dede ko larani hala videoji fere tindinore nde garɗen hande ɗum dedei ɓe nder moɗon ɗo sinkanami ha YouTube ɗo. Ɓe wi'a yake fere to ɓe nasti YouTube ɓe ɗo dara videoji, sai a tawa ɓe gaɗa ko fototirgo be videoji fere ɗi laftare, dedei videoji man ɗi mari laftare sosai, a tawa ɗi pottantaɓe larugo. To goɗɗo jaɓi ko téléphone maɗa nasti nder YouTube maɗa sai fototira videoji fere, an kan ni hunde nde ɓe gatta ɗon mai ɗo hanayi. Yimɓe ɗuɓɓe ɗon mbiyami kankam marayi haje larugo isin videoji mai, wala lawol ngol tokkata ittaɗi ha YouTube muɗum, warta koda nasti YouTube ɓe gaddanta on isin videoji mai na. Jawabu man ni lawol mai wodi, ɗon lawol ngol tokkata dedei to kala cen gaddai ɗum isin videoji ɗi ɗon mai nyidduɗi fu a wawan a itta videoji mako, warta koda ɗon no aboni ha mako warta jotta ɓe metata ɓe gaddanma videoji mako. E nonnon to a lari videoji fere bo ko goɗɗo waɗi video wongol ngol hanayi, ko huɗi goɗɗo, ko waɗi video ngol laftare, ko o yisini yake fere, a tawa goɗɗo sai o windana video o wima nda video je kaza, sai to a nasti nder video mai sai a tawa dedei ko o wimai ɗo ɗum fewre na ɗum non. isin mai kaɗo suna ɗuɓɓe nder meɗen yake fere, a tawa ɓe bindanima wima video ɗum je kaza, to a lari video ɗum je heɓugo kaza, to a nasti sai a tawa ɗum fewre. Dedei ɓe gaɗu non mai tan heɓa ɓe dasa hakkilo himɓe, heɓa himɓe dara dedei video mai ɗo. To non fu a wawan jara wullandu maɓɓe ha YouTube, to a yari wullandu maɓɓe ni YouTube waɗan recherche dedei dow ko jaruɗa wullandu mai ɓe giya, sakkoma to himɓe ɗuɓɓe jari wullandu ɓe mbawai ɓe bila video mai ɗo, ma bo ɓe blokanamo dedei chaine mako fu. To goɗɗo gaɗowo banni mai ɗo waɗa videoji ɗi kandayi, ko ɗi laftare, ko ɗo huɗa himɓe ko nandi be majum ni. To a yiɗi bo wala ko yaluma be yarugo wullandu mako ha YouTube, to a yiɗi ni an kam to a yi videoji mako fottanai ma, a wawan a bloka dedei chaine mako mai warta ɗum waddantama publicité dedei ko larani hala videoji mako. Mi tammi on pami dalila mai ɗo mi wi accu ha mi wara mi waɗana en tindinore man ɗo. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro dedei kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les ragal jungo moɗon nyamu ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gaɗa on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dedei kala nde min gerbi video kesol fu on daragol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo dedei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata dedei video mai ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary, on accana min commentary je encourage min heɓa min gaɗa ko waddunogon videoji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tangi jite warugo dedei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien video mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara mbotoro be majum. Arande man woni to a wari a nasta nder YouTube maɗa, misalu banni nda YouTube am ɗo, ɓawo to mi maɓɓiti YouTube am nastake banni, mi tammi on dari nda YouTube ɗo ɗum videoji himɓe fere nda videoji dedei en gaɗa wodi videowol fere mi foti ngol fottanayi am, misalu en gaɗu nda videowol ngol ɗo nda misalu videowol ngol en gaɗu ko ɗum videowol ngol laftare, ko ngol hunde fere, mi yiɗama video chaine oɗo mai ɗo ɓe gaɗa ko publiyangomi dedei ko larani hala chaine oɗo ɗo man ɗo. To mi mari haje majum ni sai mi wara nda ha alama toɓɓon taton kon, ha toɓɓon taton dow dedei video man ɗo, mi tammi on dari ha mi waɗani on alama ɗo ha dow inde video man, ha bindi ɓe vindi inde video mai, yeso man ɗo on giyan toɓɓon taton, sai a wara a mema dow toɓɓon taton mai. Ɓawo to a memi dow toɓɓon taton mai ɗo sai a wara dedei nda ha chatol ngol ɓe vindi n'est pas recommandé la chaîne, mi tammi a lari, sai a wara a clika dow majum banni. To a cliki dow majum ni video mai mi tammi on dari ngol majjiti, nda ɗo a lari ɗo ɓe vindi dedei ɓe metata ɓe gaddanami dedei ko larani hala publicité chaine ɗo kam sam. To mi yerdake banni ma sai mi winda en savoir plus, jotta kam sai mi en savoir plus, sai mi clika dow majum. To mi pasitake bo sai mi wara mi mema dow annulé ɗo banni. To memi dow misalu en savoir plus ɗo ni, diga ɗon ɓe metata ɓe gaddama dedei ko shafani hala chaine oɗo ɗo, ko ɗum ɗume o publie ɗum warantama ha an kam ha maɗa sam. To en gaɗu min mi hollai on alama tan nde mi nana mi yiɗa hala chaine man, sai mi waɗa annulé. To mi waɗi annulé jotta misalu banni ni video mai ɗo ngol lortoto, to mi memi nde mi memi annulé mi tammi on dari video mai ngol ɗo ngol lortake, mi wawan mi lara ngol. Misalu a wawan a dilla a ɗaɓɓita wongol fere fayin ko a tawa dedei video wongol fayi ma ngol fottanai ma, ngol a marata haje dedei ha a bloka ɗum a yiɗa larugo ngol. Misalu en gaɗu ko bana misalu nda video ngol ɗo ngol oɗo ɗo watta tutorial téléphone ɗo, en gaɗu ngol fottanayi am, sai mi wara ha toɓɓon taton kon man seragal jungo am nyamo, mi tammi on dari ha yeso inde mai ɗo, to mi wari mi cliki dow majum ni, mi wari mi windi dedei n'est pas recommandé la chaîne, mi cliki dow majum ni video mai ngol majjita, mi tammi on dari ngol majjiti, on dari ɓe kolli ɓe metata ɓe gaddani am kuje ɗo mai. To mi mari haje ma sai mi waɗa ɗo mi clika dow ɗo, to mi yiɗa bo sai mi waɗa annulé. To min kam jotta misalu on tan mi waɗan ton sai mi waɗa annulé. To ɗon lawol koyngol ngol tokkoton gaɗon kala videoji ɗi laftare ɗi gewton ɗi fottanayi on fu on gaɗa on bloka, warta koda on nasti YouTube moɗon on getai isin videoji man.
e non dede ko larani to a mari haji a yara wullandu mako ko wadi hunde fere de ne yaha misalu en gadu shen odo do o wadi hunde fere de ne yaha to a mari haje toujours a waran ha dede tobbon taton kon mai misalu man ta shen odo man do sai mi wara ha tobbon taton kon man mi tammi a lari sai klika do majum banni bawo to kliki do majum sai wara ha chato ragalol habe windi signale nda do habe windi signale mi tammi a lari dum boddum sai klika do majum banni bawta click do majo alaare dum waddanima sa sufta dede ko o wadi mai dum isin dume aybe o wadi in dume on o wadi fottanaay ma hudu goddo na ko o wi'u dede nda o winnu dede title video mai do wi nda dede ko gol ko darata den ay tawi na dum kanjum nda kujeji mai fere fere ni sai to nasi alaara janga dede dum dume on woni fottanaay ma ha video ma ko mai do je fottanaay ma fu sai wara click do majum jotta en gadu min kam misalu ko en gadu dum do tan on fottanaayam sai wara mi click do magel banni bawo mi click do magel alaare dum warti am bleu mi tammi alaari sai mi wara mi fiya ha do signale do to mi membi do signale do ni misare on alaari accunga alaari lesdo be windani am merci d'avoir signalé alaari be merci d'avoir signalé déjà jotta mi signale YouTube be laara dede kuje do am je mi yarani be mi be nda dede ko wadi be laara be ngiya dede ko mi wi man do kam dum gonga non mayna ko mi mai do dum non mayna sakko ma to fototiri himbeji dudbe jarani be banni mai do jahi ngadi ko yarugo wullandu do hala video mai do to be ndara be ngeto dum video ngol hanayi be bawa ma be bilangol ha do YouTube mai to dum buri sembe ma be bawa be blokana odo mai dede shen mudum fu aman shawri je mi hokkata man yan kam to ha aya video ji goddo di portanayi ma tama wi a yara wullandu ma ko misalu man do wilu tan kuje do mai warta be ngiro tama video ji mako to be ngiro tama video ji nako na yi wala ko yaluma aman to wadi habe yabe blokani motion mako bona yi to ato rimo don kam wato don de tinnore seddande mi wi accu amara mi tinina ngam dubbe der meden don gida be sadirmaji man do non maran haje ma to tirgo be amin fu nda numéro ji amin don di WhatsApp on bawa ma to gomin do numéro ji mai do ngam mai do on jarama dum der rawo modon Adamu Haruna assalamu alaikum